اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى منها عروس الحقائق عين المعارف الاقوام سرادك التام الاسلام. اللهم صل وسلم على دلات الحق بالحق الكنز العظام افادتك منك اليك هادة النور المدلسم صلى الله عليه وعلى اله صلاة تعرفنا بها يا اللهم صل وسلم على عين الرحمة الربانية واليابوتة المتحققة الهائدة في مركز الفهم والمعاني والنور الأكوان المنكملة الأدمي صاحب الحق رباني البرق الأسدي بموزون الأرباء المالية لكل متعرض من البهور والعواني والنور كاللامع الذي ملات به كونك الهائد بأمكنة المكان. اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى منها عروس الحقائق عين المعارف الأقوام سرارك التام الأسلام. اللهم صل وسلم على دلات الحق بحق الكنز الأعظم إفادتك منك إليك عادة النور المدلسم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها يا اللهم صل وسلم على عين الرحمة الربانية والياقوتة المتحققة الهائدة بمركز الفهم والمعاني والنور الأكوان المنكمنة الآدمي صاحب الحق رباني البرق الأسدي بموزون الأرباء المالية لكل متعرض من البهور والعواني والنور كاللامع الذي ملات به كونك الهائل بأمكنة المكان. اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى منها عروس الحقائق عين المعارف الأقوام سرارك التام الأسلام. اللهم صل وسلم على دلات الحق بالحق الكنز العظم افادتك منك اليك هادة النور المدلسم صلى الله عليه وعلى اله صلاة تعرفنا بها يا ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى اله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله مجني ان كدي ان كورتي دو هيكا دو نون دو نجارتن بروغرام اون لوري شغال دو ووجي دي مباشره ربا نو هن كو ديفتو غول الموبي جون نون بي نجتاكي تاو lomben do tan bayan seeda mbela hade mabbe yettade do be ngittim tan non don kanata hen sabu kambe dum rewi hen insha Allah taala no biiden ni en calmini halifa be fof en juri mamabe en nyaagi mabbe yafuya kadi kala gondo do e der galle he o salminama o bismama o weltanama yo andu kadi o yiyama o tinama hikka non alhamdulillah rabbil alamin jonde men hikkande kadi hande wadi beydare taw kadi ko beydare yaadunde e jonde he ena wadi kadi alluje timmoje tawi kadi timminobe alluje be ko besngu ceerno Ahmad Taha radiyallahu ta'ala anhu ko sukaabe makko ha e kodda makko ne hen kambe timminta alluje mabbe hande kadi ena wondi e dewle dum foko ko beydi e jonde he yimbe be kadi gandira hono non serebe mabbe ngari nando e jonde he habe bisme kambe ne e fodde mabbe aywa wa amma non nyalawmo o ko nyalawmo mawdo e l'islam ko nyalawmo mawdo e tijaniya ko nyalawmo mawdo kadi e futan kagal ko nyalawmo mawdo kadi e damga ha tenti e do e wuro kanil ne wonnon ceram en ceram bahar hay mu yani mbarod ne yidille mudum ci rama tahar ko nyemti nirgal serembe ci rama tahar ko daror gal serembe so mi wi non hedi be ne ngandi ko kalan mi ko ko do Allah wadi mo e wuro kanil ko do o wuri do o janginta wonbe Allah wadi mo do e kanil taw ko be hen ko jinna e makko be hen ko mawbe makko balni be hen ko serembe makko kono fa lillahi alhamdu hay goto hen o yebaki hakke mudum kanko sayyid shamad dahar ko bawdo gondigu ko bawdo maslaha no mbimi ni ko nyemtirgal maana
eden gandi kadi hakune mako e cerno mako Alhaji Abdurrahman Alfa ko kan ko on Allah waddimo to bange almudagu to bange ta'alluq to bange jangde kadi Allah beydi hakune mako e cerno Abdurrahman yidde e holare almubi cerno Abdurrahman fof mbiyata cerno Ahmad Bahar kanyum woni kolaado cerno Abdurrahman dum almubbe fo na kawru dum hay ko yiddirane goddo adi be mo be sakit be fof en kawri ko cheno ama bahar woni kolaado cheno abdurrahman alfa cheno abdurrahman alfa non mo holi on no holni en kali do rawane biologie makko nde o jibina e to jibina eno jangiri en galaano programme hikka reftude hen nde won non ko lombi hen ko ganjen kadi eden gidi nyalawmo o eden gidi yonnude mo kono en jida kadi yimbe be loro hen gidden ko nyalawmo o o wasa musde yimbe be o wasa yaade ha e lor dum woni en galaano programme hande wadde hen dum don ko bayan tan eywa bandiraabe non bandiraabe fof e almubbe ummaade almubbe cheno Ahmad Bahar e mana hoddibe e fof e yidbe cheno kambe fof habe ngette habe njare kambe fo habe njette e wa habe njare de won non de do golle moni fof wadi hen fodde mudum ha timmi hay goto yarani hen tiagal hay goto rabbidinaaki hen sukabe kadi jeunesse kanel o kadi masha Allah ben kadi en badi hen engagé ha don haadi no dole mudum ponno e darne mudum ben wadde organisé gede de bes nguuro ngo pop e de rendi en wadi habbere wotere en jaggi e golle he kambe fof habbe nangundiri e besngu cheno Ahmad Bahar habbe jaggi e golle he gardugol chairman cheno Sambuso e cheno Alhaji e heddibe e minum men kambe fof habbe jare en natta non e wiide kaari e kaari sabu hay goto waa limtude yimbe be te en gida halde be do goppen be do kadi wadbe be fo eden gandi ko yidde mabbe alli yan kagal e sabu Allah be badiri ala hen fo jiddo halede haldate tan ko ha yimbe be nana moddere ganda moddere nyemtine moddere kono wana ha be belto kambe kay be badiri ko Allah Allah yi yo Allah yob moddere yo Allah yob moddere so tawi non almubbe be ngari no biiden ni koy defte he faya itmamuji ene hen tati itmamuji ene hen tati ismamuji di fo non wattate ko juude cheikh Hamdul Bashir salmu banaji besngu o fo hawri rendi watti e juude khalifa o cheikh Alhaji watti dum e juude cheikh Hamdul Bashir eden jogi hen kadi itmam allu wal mana qur'an dum don kadi wattama e juude cheikh Abu Fondu kanyum lomto hen seren be heddibe fof fo non teddirama ko nonne kat tafasir o kat serem be fo tidinama enen fo en batti e juri cheikh Hamdul Bashir lomto hen serem be heddibbe ko non programme o jogu lelorade so hi non ha en badi mana defte de ngasi eden damini representant etat senegal woni representant president republic monsieur le préfet et maire eden daminibe be dokka air ko hedde midi e dimi en kambe so be ngari ha be jogi kongol mabbe gol ganda kambe ngi so tawi dum do gasi non insha Allah taala ma en dew kala ko hejata e micro he e wonbe de fotbe rokkede kongudi ndokke njettina calminaale mudum en fodde tan ko hejata insha Allah taala no biiden ni non en ngida nyalawmo o sofa kono en ngida kadi nyalawmo ha goto loro mbele no way fof kam eden ngummo do ko adi tisbar kam taw en ngayni golle de insha Allah taala ko non woni no ngidirden enen fo kadi denden ballondiren hen kala ko jeyda hunde de ganda kadi ko yimbe fof dendi so tawi hakke ma ettama hen pour ha yimbe be naftoro jaba hakke ma o ette pour dum don kadi an jeydo burdo jeydo ko an wallata yimbe be mon fof wasa fodanade ko min jeymami hala taw sa hali kadi yimbe be en loro ballondir hen sabu Allah yimbe ma lomtondira be ngarandi yimbe ko ma lomtondira se onon timminobe onon parade njetto de ga onon pada serem be nen jodi en padi on serem be nen jodi onon jojjini jonde le o sa mo cherna ma tahara
cierno Abu Bakri mo cierno Ahmad Tahara cierno Umar Lam mo cierno Ahmad Tahara cierno Sayyidina Uthman Lam mo cierno Ahmad Tahara cierno Ali Yu mo cierno Ahmad Tahara bismillah modon onon reftotobe be e timminobe be bismillah mon dowga alhaddi o wi wonde golle de bayde Allah addi sukaabe be be tawi do serembe meden be hande nyalawmo o ko dum do woni golle fudde mawrude e nyalawmo o e meden bandiraabe kettundiren bandiraabe kettundiren kettundiren mballondiren kettundiren goto fof ene andi ɗo foti joɗade tan moƴƴe yoɗa fewan woto no fewi foti andu ɗo ɗo joɗoto saali jijji ittaji kono dowga itti ceerno Oumar ceerno Oumar mo ceerno Ahmad Tahara mo ceerno Ahmad Tahara ceerno makko ariɗo ceerno makko ariɗo ceerno Mahmoudou Youssouf ceerno Mahmoudou Youssouf ko on foti timminandemo ko on de foti timminandemo o watti noon e junngo ceerno Banaji o watti noon golle ɗe fof e junngo ceerno Banaji ceerno Banaji watti e junngam ceerno Banaji watti e junngo ceerno Alhaji Lam minen fof min kawri kamɓe fof ɓe kawri min mbarkinoro ɓe mbarkinoro ceerno Abu ceerno Abu so reftinamo reftinamo ceerno Mohamadou ceerno Mohamadou ceerno mo ariɗo ceerno mo ariɗo ceerno Mohamadou Bachir ceerno Mohamadou Bachir ko on reftintamo on de reftintamo ceerno Abu ceerno ceerno Abu ceerno kanko ne omo jogui deftal sharia kanko ne omo jogui deftal sharia omo fonno timminde omo fonno timminde kamɓe tato foof ɓe timmina sharia o kamɓe tato foof eɓe timmina sharia o foof wattama e jungo ceerno Bachir foof wattama e jungo ceerno Mohamadou Bachir ko ɗum ɓuuri himmude hande himmude ñalawma he ko ɗum de woni ko ɓuuri himmude hande e ñalawma he so ɗum gasoyi tan so tawi ɗum gasoyi tan so laamu ngu aroyi so laamu ngu aroyi maɓe kaal maɓe kaal soɓe gasni soɓe gasni mawɓe men ɓe kaala mawɓe men ɓe kaala ƴeewen oto ñawlude ƴeewen oto ñawlude eɗen jogiiɓe cellaani eɗen jogiiɓe cellaani eɗen jogii joom haajuji en eɗen jogii joomen haajuji en kadi ko ndungu kadi ko ndungu won ummiɓe ɗo woddi won immiiɓe ɗo woddi kala garɗo ɗo kala garɗo ɗo yiyaama yiyaama Allah yiimo Allah yiimo ceernajo o yiimo ceernajo o yiimo yo Allah yo moƴƴere yo Allah yo moƴƴere amin sinno eɗen mbawno rewde kala neɗɗo sinno de eɗen mbawno rewde e kala neɗɗo en ndewat en ndewat kono ko Allah yiiɓe kono de ko Allah yiiɓe ko Allah yii ko yoni ko Allah yii ko yoni hankkadi noon golle ɗe hankkadi noon golle ɗe garti e juuɗe seere garti e juuɗe seerebe ɗe ceerno Mohamadou Bachir ceerno Mohamadou Bachir kanko woni ɗo kanko woni ɗo kanko woni garɗo o kanko woni garɗo o ko Banaji ummi ko Banaji o immi minen noon kala ko ummi Banaji minen noon kala ko immi Banaji kañum woni dow hankkadi kañum woni dow hankkadi yo jogo ñawore yo jogo ñawore assalamu aleykum assalamu aleykum eyyi e yidde siftide bandiraɓe ɓe wonande almude ɓe ene ñagoɓe yaafuya ene ñagoɓe du'aw eɗen mbiya bandiraɓe ɓe fof bisimilla gari e galle moon o gari kadi e alhaali moon caggal ɗum ko watta e junngo makko ko o jaɓi o weltima hen kankone de omo yiɗi barkinoraade hadara ceerno Samba o watta ɗum e juuɗe ceerno Moussa assalamu aleykum wa rahmatullah ceerno ɗiɗi moƴƴi eyyi ceerno Mohamadou Bachir o wi seerɓe ɓe jaafo soɓe jamiri tan so tawi en jamiri tan assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh o wi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu caggal yettude Allah caggal yettude Allah caggal julde nelaaɗo Allah caggal julde e nelaaɗo Allah caggal weleede Allah e Cheikh Tidiane caggal weleede Allah e Cheikh Tidiane
salmini dental ngal salmini dental ngal juri mamade juriima dental ngal nyaaji mamade duaw nyaajiima dental ngal duaw enen duwono be fadde fadde amen enen duwono dental ngal fadde mabbe sinno non wanaano sinno non wanaano jabde yamiroore jabde yamiroore kongol ni mi haalata do kongol ni o haalata no faadi fo mi andina on faadi fo o andina on min do do joodimi kanko do do joodi joodimi koy jonde jinnaado mo joodi o joodi koy jonde jinnaado makko ono cerno ono cerno cerno amad tahar cerno amad tahar ko jinnaado ko jinnaado makko to bangi e den dam e asko to bangi en dam e asko ko baabum ko baam makko kadi ko mawnam ko mawni ko kadi ko cerno kadi ko cerno hewbe ganda hewbe ganda min do ngadurimi kanko cerno mohammed bashir ko do o aduri ne njaltum banaji do yalti banaji ko do ngadimi ko do o adi on saanun modo famdi seeda on saanun o famdi seeda sikki tan ko hakkune duubi jeetati hakkune duubi jeetati e jeenayi ha sappo e jeenayi ha sappo mi burani don o burani don e tuggude duubam jeenayi tuggude duubi makko jeenayi ha sappo ha sappo mi rewido rewido inde cerno ko cerno oyi kanko de cerno ko ko cerno caggal wonde jinna caggal wonde jinna sinno wana yamiro sinno de wana yamiro hay kongol mi jattata hay kongol o jattata kono mbodo jaggi bibbe cerno be kono de o mo jaggi bibbe cerno be e besngu cerno o fof besngu cerno o fof ko seram dam ko seram dam sobe jamiri sobe jamiri yamiroore en hando yamiroore de en haali dofte kono dum fo e wade non kono dum fo e wade non so tawi on jabani kam so tawi de on jabani mo fofo mbatten e juude cerno abou so fofo mbatten dum e juude cerno abou so jogono en dum o jogono en dum so tawi kadi en donki so tawi kadi en donki mbatten e juude miniraado men cerno banaaji e juude miniraado men cerno banaaji ene wayi fofo ene wayi fofo walla hakkunde makko e cerno makko cerno musa walla hakkunde makko e cerno makko cerno musa mi yida hebbinde do ni haala o yida hebbinde do ni haala mo yetta allah non mo yetta on allah non mbaɗa yetta on o yetta on kadi kadi ɓaade heeɓi kongol kaade o heeɓi kongol yiɗa ƴettidde kongol yiɗa ƴettidde kongol pour lorde yimɓe ɓe pour lorde yimɓe ɓe Muhammadou noon Muhammadou noon emin jetta Allah emin jettamo eɓe jetta Allah eɓe jettamo caggal yettude mawniraɓe makko caggal yettude mawniraɓe makko Allah waddi min Allah waddiɓe gondigal moƴƴal gondigal moƴƴal o ɓeydi min o ɓeydiɓe o nafti min o naftiɓe min naftori mom ɓe naftori mom o ɓeydi min o ɓeydiɓe o nafti min o naftiɓe min naftori mom ɓe naftori mom ko Allah waɗi mo toon ko ko Allah waɗi mo toon ko Allah andi o ɓeydi duɗal Allah ina andi o ɓeydi duɗal ngal saabu ko joom himme saabu ko joom himme o rokkiɓe ngalano himme o rokkiɓe ngalano himme ɓe fof himme goto ni e ɓiɓɓam goto ni e ɓiɓɓe makko sababu rende ɗum sababu rende ɗum Allah waɗi koye junggo Allah waɗi ɗum koye junggo makko eyyi ɗum noon mbaɗa yettira ɗum Allah noon mo yettira ɗum Allah mbaɗa yettanamo Allah o yettanamo Allah kamɓe fof noon kamɓe fof noon koɓe miñamen koɓe miñiraɓe makko koɓe ɓiɓɓam koɓe ɓiɓɓe makko mboɗo duwanoɓe omo duwanoɓe mboɗo duwanoɓe omo duwanoɓe yo Allah wat hen barke yo Allah wat hen barke gila to dewle to to dewle to e alluje ɗe e alluje ɗe fof mi duwani mama fof o duwani mama ɗe ceerno cerno cerno abou cerno abou min batti e juuɗe ma batti e juuɗe ma fofof fofof salam cerno abou assalamu aleykum wa rahmatullah kamɓe fof ɓe calminima ɓe juuri mama ɓe nani ko kalɗa ko kono ɓe ɓe calaki kono yimɓe fo ndendi ñaagima ya tinno timmina Allah alluwal ngal ceerno Moussa timmina ñaagi noon saabi Allah mbaɗirana en noon ñaaɗum woni koɓe ñaagi nani haalama a jarama ceerno wi ɓe nani haalama a jarama way kon ko miñen eyyi ceerno Mouhamad Bachir o wi en nani en ɗoftima bisimillah natini moɗen ñawdu ko addoto o wi yo alluje defte ɗe yo gaɗore tafsir o sakkito ceerno alhaji wi tafsir o ɓul audu faylas tan ɓul audu faylas mi ngala tan ngala tan deftal ɗum no tartib tan deftal ngal noon ko deftal
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير لا إله إلا الله والله أكبر فلله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعلم المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية لا إله إلا الله والله أكبر فلله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم لا إله إلا الله والله أكبر فلله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر لا إله إلا الله والله أكبر فلله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة لا إله إلا الله والله أكبر فلله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر فلله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل
ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. الحمد لله سير من الدنيا سير حبيب ألفا ويتي مجوري كم في مني بشر مسيح سير حبيب سير مسيح ولا بير كم في فني ربع بشر مسيح ألفا بيجتي مجود نون دنتل ألفوف إن بيرون بسم الله بسم الله فرمان بسم الله بيجي سبي فوف تقوله this motor they use the entire level, not just in one and a point door and then kept for it. Chair Mohammed Lam Gaini Rashtad, Joey Utimi, you and the Rewata Hem, or Chair Mohammed. Chair Ahadiwi, or Bange, Care of Rewa or Timna in Hem of Fairy Bass and Jordade, Salam Buari. On a journey, the door they put immortal the day. On a journey, the door there, or in Kiwi, the arrow that they can Nikiwi, Rumanja for the name of Faith, Bismillah, Journey, Rector of Hotel Omar, Adam Tomo, Paterno, Musa, Paterno, Samba Kalim. Hey, Tier Musa, we tell Mohammed, you, Eterno Sheikh. They tell me, on, we do him on. Dundo, they are protected Dundal Monko, on J. Sayyidu Muhammadu Reftima tawdon ko o timina joni ko Sayyidu Umar rewata hen o don nyaaga du'a a'udhu billahi minash shaitanir rajim afala ya'lamu idha bu'thira ma fil quburi wa husila ma fis suduri inna rabbahum bihim yawmaidhin lakhabir la ilaha illa allah wallahu akbar walillahil hamd بسم الله الرحمن الرحيم القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية بسم الله الرحمن الرحيم ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس
إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. إن شاء الله أريك ترتيب تن تن غين الوادن إن شاء الله جبان تمنام نون كتيرنا أبو متيرنا أحمد طاهر لام. بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نعم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. أيو سورة الإخلاص. نعم. سورة الإخلاص. نعم. مكية لجبه مكة أو مدنية والذي عامك مدينة. أربع آيات كل آية جني. أو خمس آيات والذي عامك ركو آية جي. هنون غندر إني سئل صلى الله عليه وسلم عن ربه نلاد الله صلى الله عليه وسلم ولام دامه الجوميك هنون سفري فنظر الله جيبين جيبي. بسم الله فإند الله. الرحمن فإند الله. الرحيم فإند الله. قل يا محمد هو جوم الله هو الله وانا مبتدا وخبر والله هو وانا ضمير شان الله الله احد هو غوت افهمي ما هو وني مبتدا الله وني خبر والله الله وانا مبتدا احد وانا خبر افهمي جوكيا الله الله السمد كنكوني فاندي تيدو في الهواء جي هاجوج على الدوام ادومغول كنكوتن وني فاندي سورتيدو هاجوج كلا سها كلا وقت غوردو مو وانا الله انواي هم تندما هاجو هند كون جانغو واوا فاني دن لم يلد وجبناي صبوري واد هونو مكو سبواز ده هونو مكو وجبناي وعلى مو جنسو ندير ولم يولد كدي وجبناك وان سبواز ده مو فوددت سبوان ده مو على الفودي وجبناك سبوان ده مو كدي وعلى فاسو هونو مكو وجبناي ولم يكن له كفوا ولم يكن له على نام كفوا ان فاسو هونو جيروديل احد من هاي غور وعلى هاي غور مو ان ناندي داي مكو مماثلا مو ان يرونديراي مكو ولا مو ان فوتونديراي مكو ولا مو ان دارونديراي مكو فامي جوكيان الله اكبر
سورة الفلق سمارة الفلق مكية خيرن لجيبكو مكة أو مدنية ولا لجيبكو مدين خمس آيات كل آية جوي نزلت هذه السورة والتي بعدها ليدو سمارة أوند شقل ميت جيبين لما سهر نبيلنا لبيب يهودي ينك النبي صلى الله عليه وسلم لولي النبي صلى الله عليه وسلم في وتر إقارون به إهداء أسرة أقدسن أنا ودي ببلي سبوي قو فأعلمه الله بذلك الله عندنا دوم أنت وبمحلي نقل ودا فأهدر تونا أدى بين يده يسن الله الله صلى الله عليه وسلم وأمر بالتعويذ النبي يمر بالتعويذ ويمر مولرات بالسورتين دي موجد دي كاروات dum woni kala ndewo jangi aya e deedo ci moje didi aya je de ko sappoy go in halat minha minhuma ugdatu fimde fipto wadanya hen soften ha pible de fo ngasi wayno ummi wadari wayno tongitaado ni bismillah ko inda allah arrahman ko inda allah arrahim ko inda allah qul ya muhammad a'udhu bi dumoli bodo molo bi rabbil falaq jayido subaka min sharri umrade worod ma khalaqa kala ko allah tagi falak o wiyade bi rabbil falak mana ko malnorade subaka kono allah jey kala hunde subaka non de wonno bemdo jamma gondo yi nippere jamma ene yidi daneri so yi daneri subaka tan o wel torto dum wadde ko tafawul min sharri umrade worod ma den hunde kala hunde khalaqa ko allah tagno mana ma o ko ha hum ko hum min hayawanin mukallafin wa ghayri mukallafin mana kulle hayawan mo ganda ko mukallaf wala ko wana mukallaf e ko so jamaad so posene wala so toke kala ko woni wa ghayri dhalika wa min shar bur moli allah warad ghasikin nib kipo hono nibel jam iza waqaba so tawi nibbidini so tawi jam hippiri nibbere mum walla ghasikin iza waqaba ko lewru so tawi ndu wirnim tawi ndu yanoyi bur moli allah e warad wa min shar bur moli allah kadi warad an nafazat miloobe tutobe filugadi e pible tuta hen taw mana yaadane tutade be ngadni o hen bonande bodo moli allah e ben wa min sharri bodo moli allah warat hasidin hasidi ila hasada so fenyini hasidaga woni so golli kenen ko labbi dum don ko wayno o do labbi du kalaado o yahudi yankobe famide كاسد نور النبي صلى الله عليه وسلم وذكر الثلاثه الساملة لها ما خلق معنى حالتي ديدو تاتي شغال دي ناتينو ما خلق دي الله وينو من شر ما خلق ففو ناتينو هن كون جانتي سيدي كدي معنى دي ان لشده شرها وسبو ساتو دي ورد مات فامي دي رب العالمين ففتمي تيرنوي e do timma yami roore de hankade de duttini yami roore de e serambe be ay ela way non la mo nguye timma ndokken atibu sumare o wala annoncer arbe be assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh prefere mele prefere de passama cheikh ahmed ndoy o yettima joni monsieur le maire, Mohamed Sadi Diallo, Ali Dion, la madame des conseils départementaux, moi, il nous faut que nous sommes là, voilà une présentation, délégation, moi, Altio. Par exemple, il y a un peu de temps, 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 il y a un premier, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps, ويجي مودو ولي زيارة يرامة أحد وأنو هوري هم ديال ديالنون أمو ننجي هم أمو ننجي هم جمعهم كاللو من تغلي ونونا ودي شريف إن كان مني كالبوز من تغلي ونونا ودي رسمين أولي من أولي تفرس معه أمين ياتي دواو من الكويامي أمين ياتي مدواو أمين ياتي مشهر مير كان يمني وولي دوم يا الحكم يكسن أمشيو مودو إلن ياتي كوزي تفرس مانتر السلام عليكم ورحمة الله
ويطرد ودني الله سيرم بمدن غري خلان ده بكالي سوى نسني مر او حالي قسني فرفي حالي قسني اسمان اوكو اسمان نوم ين يو ملي ادن بلتو اللو سيرا سير محمود سو so what daddy omo yidi o batodo cher mahmoud yusuf sa wat daddy cher no wi e de yidi batodo nda tawno ko nelal wonno nelal ngal o yetti ni no ngal ko nelal noode e ma nelal ngal de attire ngal hande nelal ngal ko ngal duubi no gas e tati ko ngal du walla ko ngal duubi no gas e jeego cerno ahmad tahar rahmatullahi alayhi nelno mo o wi umar usman e usman nawa nambe mahmoud so e mohammed buso e mohammed buso be tardi seeda mohammed buso adibe yaade jehibe gondi e cerno mahmoud ha wayno way hande ni wa artiride ko nelal cerno da tawno cerno der katamonde cerno ina andunomo cerno ene nehnomo ene damini no e makko ko mojji hay sinno de be jahata de ko be sukaabe on zaman o de mino hulde seeda kono Allah gayni dum alhamdulillah be jehi be baawi jangde hande be baride kono be dañi rew renbe hewbe timminbe hewbe ko njorto makko mojjo o wanno e cerro mahmoud kambe sukaabe me non kambe pop ko be mojjube ko be nehibe lesbe goni ya Allah yobbe mojjere amin cheru umar non ko cherno mahmoud goto woni cherno makko rokkino mo non minyu en wi'e cheru muhammad wa ali on jangini mo habu timmini nde o noddimo o habrimo dum nde on noddi cheru mahmoud o wi eden jidi e ziyara he cheru umar timmina o wi ko hal du e cheru muhammadu ali kal du gon yawdade o noddi cheru muhammadu ali o wi mi ala kongol ko cheru mahmoudu jogi kongol e hoddiroje Allah cerno mahmoud cerno mahmoud ali ndeh ko jaho makka o wi cerno mahmoud taade cerno mahmoud ali o jaho makka nditinen baral ngal o wi cerno mahmoud ali haysinno ina tawado o timminta alwal umar o wi somi ari e galle he cerno banaji ina don o timmina so hay goto ala e galle he umar timmina na hore mu alwan mu non de o wino neddo non so jangi cagal nde o yetti Allah yo yettu jaatigi makko walin koobe pop wonbe do hande e be jetta kambe de janginno kambe nyammini kambe nehi dede yaro o walli no feewi cerno umar no wonir no tonni no wonir e galle heni so wana no galle makko waawa wonde don waawa wonde galle temedere bayita e sanda ahabantaka ko ba
ko bandiraga yalla yomo majjer amin cheera bokkar aali yalla yomo majjer kanko woni sababu cheera muhammad aali yaade sinju bambe hayso cheera muhammad aali janginta umar umar ko heewi o jangi e cheerno bokkara ko cheerno alhaji fonno arde arani cheerno mbosa ari kala sinchu bambe najo jaram kala banaji najo jaram suka bebe jaram cheerno abu cheerno e cheerno muhammad ko mi ko kanko cheerno rukunobe be gondi duubi jeetati hawa danni e keddi ton cheerno muhammad kanyum heddi e cheerno muhammadul bashir jumbo cheerno muhammadul bashir nde won tonde ko e cheerno muhammadul bashir o jokkanno kanko ne o jokki kadi e cheerno muhammadul bashir o yetti kadi allah o yetti njaati geebe sinchu bambe legal mabbe gal galla kan hanbe galla salsalbe fof ba accata ha tenti njaatigi makko njaati geb makko dido be ganduda gila be naati sinchu bambe gila 1989 ha to be gondo kambe ngodi nyam kambe jogi nyamde yar galla ciar bokar e galla babiranen goldo kongol woni gol jogi ko faati e bare de hay sino mo haalo ya ko sakket jar mahmoud non nani mo joy kongol yo hal bismillah ya topito bodo wonde baydaaji didi ya topito din baydaaji didi cheikh mohammed ali ko hen jeya e cheikh siraj wi sayihi ma leñol mon gol fo abbeton de njami nde o yehi wonani lewru wonani lewru kambe fof be ngari be taymoton dembe tayi kam ton dembe taymoton mitinani do tinani modo jodi mo jodi ha cerno alhaji are ha cerno alhaji are makko kihide en addani mi besgu cerno en addani mo besgu cerno nyande mum nyande mum kulol natimi kulol natimo weltare natimo weltare natimo de wonno de wonno modo andi cernaajo mo andi cernaajo o ko les makko gonno ko les makko o wonno kadi mo jangi e makko kadi mo jangi e makko ko heewi cenama dahar cenama dahar kala gandudo almudagal kala gandudo almudagal o mo hokki dum aduno o mo hokki dum aduno o fof kala gandudo endam kala gandudo endam o mo toppiti endam makko fof toppiti endam makko fof kala gandudo koddigal kala gandudo koddigal kanel fof kanel fof goto fof mo hokki dum hakki goto fof o mo rokki dum hakki mum dum woni jikku makko ko dum woni jikku makko cierno cierno o wi kam jangu o jangin sukaabe be tan o wi kam jangin sukaabe be tan koto wonde jangul jangugol ma woto wonde dum jangugol ma woto wonde jangugol ma woto wonde dum o do cheerno umar o do cheerno umar e cheerno muhammad e cheerno muhammad min watto yibe kanko wattibe e cheerno muhammad to cheerno muhammad ali be timmini ton ebe jogi pible ebe jogi pible ebe jogi mojjere ebe jogi mojjere gila alla addimo gila alla addimo e jungo makko ha o do nyalaw ha o do nyalawma wana wonde ko bi cerno wana wonde ko bi cerno makko mi meeda yide e makko yaw o meeda yide e makko yaw kambe non fo yanobe ton kambe non fof yanobe tonbe ha alla hoddiri ha alla hoddiri dum do ene wada dum do ina wada de kala mi minyirado do halan minyirado wi o ala hen kongol yo ala hen kongol de kala mi cerno do halan cerno umar ko kanko baara ko kanko baara kanko no hol miijo kanko no hol miijo makko wi o ala hen kongol yo ala hen kongol alla hoddiri ala hoddiri cerno muhammad ali cerno muhammad ali yehi funnange kanko heddido kanko heddido hanki jamma hanki jamma de min kaldata de be kaldata o wi o wi ko mbimi ko caggal mon ngol ko caggal mon ngol mi ko hayso mi refta hayso mi refta hayso mi jooda ke jonde hayso mi jooda he jonde he no badir dum fof no badir dum fof ko odon jeyi ko onon jeyi dum dum ko mbelam ko mbelam o mo wawno teskade mo wawno teskade cheikh mohammed ali cheikh mohammed ali kono o teskaki kono o teskaki dum teski ko yamiro teski ko yamiroore ko yamiro tan gayna ko yamiroore tan gayna ta dum do fof kala hunde ne jiida kala hunde ne jiida e aduna ko yamiroore hokkata ko yamiroore hokkata cheikh mohammed ali cheikh mohammed ali noddi noddi e jamma he e jamma he wi wi o mo teddini dum kala teddungal kala teddungal nyande nyande
ina jogori ina yaha makka kanko nuddi almube pop o wi balliten cierno makka ni musi o rendini ha timmi dum woni mbaynigu mabbe yo Allah wade makko barka Allahumma salli ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fam yetto de kanel nabe ene e mabbe ko ala e gaste de tawno wonto be kedani wuro ngo wonto be kedani besngu wuro ngo sa nani kanel kati ko kambe ngati wuro darjata wonata don do o addo be ngala andube andube be non kala gando ardi ko gando Allah taw e gandinowo Allah dum non eden jarnobe hen ko ala e gasde e indi besgo kanel fof en calmini monsieur le préfet et délégation mo ardi do o eden biya non serembe be yobe tinno e be nduyino yobe beedu kadi duwaw nda Allah beedata wadde barke e wuro ngo nda Allah beedata wadde barke e besgo wuro ngo nda Allah hokkata besgo kanel fo nanondirde yidondirde gollondirde e lawol Allah en duwi makadi sukabe jofnube hande be nda Allah hokkata be kambe ne runtinde yo Allah wadam de hen barke wada barke e kala ko fagga e kanel e kala ko danga e kanel e kala ko besna e kanel se rembe e min nyaagi yon bedan min hen duwaw Allah jaramo on jaramo Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم غيناو بي نيو سانتي يالا جولو سي يوننتي بي صلى الله عليه وسلم نين في ييكتي اي كادو زيار اك نيو سي تورو سون اكسلانس مسيو لو بريزيدان دو لا ريبوبليك اك سي تورو ديليغاسيون شيف دو سيرفيس ييما اندال في di jël nuyo bobu ak ziyara bobu diko tek ci loxo khalifa keur bi sunu serigne cherno alhaji lam diko ñaanal yalla gëna dëgeural taxawayam ba yene bi mu am ci agalé ligéyu wajuram yalla may ko ko mu agalé ñi ngi nuyu tamit di ziar jabotu cherno abdourahmane sall bu banaji di way ci kiliftefu sunu khalifa cherno xamé sall on tam ni koy ñaanal yalla gëna dëgeural wërgu yaramam mo yagg fi lool di nuyu tamit di ziar njabotu cherno baba alpha ibrahim wone di nuyu di ziar njabotu cherno seydou soray ak njabotu cierno samba sall ñi ngi nuyu tamit di ziar njabotu yaya baydi lam mo dikar ci njabotu cierno seydou soraw ma ngi jéggelu di nuyu tamit di ziar mbollem cherif yi fi tew ak kilifa diine yi fi tew yépp di len ziar bi tet ñi ngi nuyu tamit di ziar kilifa aada yi fi tew waye tamit talibe yi almudo yi ak mbokk julit yi nga xamne bawo nañ ci diwan bi ci gox goxadi bawo nañ fep ci senegal bawo nañ bitim rew ñew fi wuy ci wote njabotu cherno amadou tahara lam radiyallahu anhu wa rahmatullahi tamit alayhi yalla nagn ko yalla fayal ndax fekke wuñu jamonom fekke wuñ bimu fi tew waye ku xol melokanu njabotam ak mbolo bi nga xamni tew na fi ak xar kanam yi nga xamni mom lañu dajel fi bi nga xamne liggey na fi liggey bu am solo ci islam waye ku xol tamit tafsir alquran bi nga xamne njabotam dakoy amal ci wéru koor ci njital cierno banaji lool yépp mandarga la ci liggéey bi nga xamne bayino kon ñi ngi delu ci ñaanat yalla fayal ñuko bi nga xamne liggéey nako fi
waye tamit barkem di law ci njabotam law ci askan dañuy sante nak yalla bu baax bim ñu maye ñu téwaat fi ren ndax daw yalla baxé won nañu première édition ñu tombé ci lolu nga neel la won biñ fi ñëwé won daw ñu ñaanon yalla may ñu fekk ren yalla defal nañu ko alhamdullilah rabbil alamin ñi fi ñëwon daw ñëwaat fi ren lolu sante yalla la waye ñaanon nañ tamit yalla senegal def fi jamm lolu tamit yalla defal nañu ndax discours son excellence monsieur le président de la république barki demb bi tégaat na senegal ci yoonu jamm kon nak bis bi japp nañ né ak bis yu melni ay ziar lepp yu am ci gox bi ay occasion la xamné sa bu joté dañuy ñëw ñaan sëriñi ñu ñaanal senegal ndax amuñu sikki sakane lepp luñ fi ñaan yalla da koy def biñu ñëwé fi ñi ngi leen fekk ci jang alcorane ak jangale wax lan moy l'islam té kenn ëmpulé wul digënté bi nga xamné mo dox digënté njitu réew ak famille religieuse ak kër diiné senegal président de la république fonk na fonk kër diiné fonk ko xamné jaral nako mu amal fi bimu ñëwé jël nguur gi programme spécial bi ñuy wax programme de modernisation des cités religieuses waye tamit gis nañ taxaway ak ndigal yi nga xamné duñu dañ koy jox ñun administration jox ñu ndigal ni sa yu bis yu melni amé japp leen ci nu ngeen mën ngeen jappalé comité d'organisation gungé leen ba mu so kon nak ñun ci lool rek lañuy dox bisi bu jotaté dañuy ñëwaat talalat suñu loxo ngeen ñaanal senegal jamm ji nga xamné ñi ngi fi yalla gën ko dëgeural waye tamit yalla mussal senegal ci lepp luy fitna ak musiba bu mëna joggé ginnaw réew wala bu mëna joggé fenen dal senegal lool dal mo nekkon tank tay ji muy tank fédali ko leré digënté nguur ak diiné ndax digënté luy yagg digënté bobu dañ koy yagg suxat ba bis ni tay ji ta suxat biñ koy suxat motax senegal jamm saf lool nak ñun moy suñu war wa sa bu fekke bisu melni jotna dañuy ñëwaat fédali ko leer waye tamit ñëw ziaré and ak ñëpp bokku ci bis bi waye tamit talat suñu loxo ngeen ñaanal senegal yalla def fi jamm eden ñaago alla en mbatt du mu wuri taw eden selli en gustaki assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh edam ngal almu dagal khadil ebe bismo horde be pop jadama onon pop alla jaarama on jaarama alla yi golle mon yo alla yo ko ara ko de ko ko foti arede yi ziyara cerno ama tahara yi ene foti wadede de o wi kanko de omo andi ceerno amadou tahara sene wurno jabata ziyara o kono non de ko allah nyaawi ko wona tan ceerno men sayyidi cheikh tidiane non waano ene janga e munyatul murid fa aqbala an-nasu alayhi fa sajara dum ene janga nda alla rokkimo ko rokkimo ko yimbe ndiranimo kuccanimo fay e makko kala garbo o gufan o wiya ko ngaran da do o wiya hay hunde mi wawa hay hunde mi jogaki kala garbo o gufan sa bettimo ha tawi o mo jodi nono wiyanma sotini ala ara o soornet o tokat kono non de ay ha joni de ene juure hadani de ha joni omo juure nde tawno ko allah nyaawini enen ne almuube be mbiyaden ko yo en juuro dum de woni ko nafata en goto e andube
ene wiya usurut hadith as-salihin wa sammihim fa bi dhikrihim tatanazzalu rahmat yawtu yawte mujube kala inde mabbe kala de kalda inde mojjo Allah jippena e ma yurmede mudum o wi wahdur majalisahum tawe batuji mabbe kambe mujube de woni hono dido batuji tanal barakatihim keba barkeji mabbe uburuhum zurha iza ma matu o wi so tawi de kambe mojjube be so be mayi be gubbama be mayata non de be birnoto tan ngara e qabriji mabbe njuro daabe fotbe jurede be non andube henbe han dube henbe ya cerno amar da harade ko hentiya dum de ko Allah rokki mo dum ha timmi mojjude almudagal elabde almudagal e jogade maslaha e jabde wande almudo fof Allah ina rokki mo dum de wonno gandudo jabata diwde wande almudo martaba fof ina e almudagal sa jabide wanda almuda kay kala martaba mo wana anna bagal ada handi hen serno non de ko non sifori so wana no zamanu o fadde eden joji de ko heewi ko kalden e makko taw kadi ko ko ganduden haqiqa tigi tigi zamanu onon ne faadi eden dabbi do no do tan a sahar goddo julde be fo njaram Allahumma salli ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wande ko wi hada cerro alhaji halbe kanko ne dewum ko yide halbe hen sen o wi jettode ngodani Allah jettode ngodani Allah jettode ngodani Allah ma en kal fabbe tati de njutaani en fabbere ko diine l'islam en fabbere ko cerno amar tahar en fabbere ko ruttude kongol e ardiɓe en e aduna ɓe woni monsieur le maire et monsieur le préfet ɗeɗo fabɓe tati ma en kal ɗum en jumnata ko noon so ngati wattu o ɗaɓɓani ɗum to banggue l'islam enen pop en jetti Allah ɗum ɗo de ko feñande diine l'islam ɗum ɗo de ko laaɓgol diine l'islam ɗum ɗo kadi ko weltinde hoɓɓe arɓe tawtorede ɗum ɗo ɓe kala gardiɗo l'islam e wuuro he o moni ɗo juuɗi gar ɓernde mum ina ɓuuɓe e ko tawi ɗo ko mo ganduɗa ina gollatno e diine foof sa yeeƴima tawa ɗum ina jooɗi ɗum de ko kawral moƴƴal alhamdulillah yo Allah tabitan en ɗum amin ayi no feere mbe ɓe mbaɗini ɗum ɗo ina jeyano e wasiyaji rasulillahi nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam nde ala ko heddanimo so wona omo yalta e oɗo aduna ngal pawgal ina jeeya e sababuji jaltugol makko aduna kanko nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam pawgal ngal nangimo hawa yettaki zawiya o ha julɓe juuli ha kaltiti o arani julɓe fof cohliri alhaali makko e wasde yiide ذات رسول الله صلى الله عليه وسلم ده بي جولي بكالجيتي كامبه فوفو بتاريما
galle makko kanko nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam saabu sohlirɓe ɓe jiyani zati makko koɓe sahabaɓe koɓe nehaɓe ɓe natoyta e nder galle makko saabu ɗaccude hurumo kono noon ɓe taarima galle o ha galle o hawri moni foof ene sohliri yiide zati nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam eɗen gandi nde darde nde juuti ayi Aliyu Aba Talib o ko miñum nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam baba makko nehi nelaɗo Allah kanko neki nehi Sayyidina Aliyu Sayyidina Aliyu kañum jogi Fatima ɓi nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam oɗo ina jogi lawol natoyde nder garle makko on yalti e batu he fooɗani damal galle Sayyidina Abbas yalti e batu he o ko bamum nelaɗo Allah o e bamum nelaɗo Allah jiiɗi baba onne kadi ina jogi lawol natoyde galle ɓiyum kañum e bamum jiiɗi baba ɓeeɗo ɗiɗo ko ɓeeɗo goni reggodirɓe ha jeeye ha natoyi suudu nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ɓe tawi nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ene yamira Sayyidatna Aisha yo wiccanmo ndiyam ɗo lelotoɗo e ɓandu ndu ina tina nguleyki nde ɓe jetti ɓe jiimi e makko ɓe mbi julɓe ɓe juuli gayni kono hay goto ala haaju taade yiyani zati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam nde o nani ngol konngol o immi o dari o jaggi ñaamo makko ngo o fawe walabo Sayyidina Aliyu Sayyidina Abbas ardiɓe o fayito zawiya to o yetti o ɓaggi e mimbar ɗo hutbinannoɗo o huccitini erango makko e sahabaɓe makko sallallahu alayhi wa sallam o wiɓe o wi mi nani al haali annabi mon o sohliri on gandon noon komi jahowo de kono noon onon ne de kono abbotoɓemi mi ɗacci al haaliji ɗiɗi e juuɗe moon ɓe mbi ko ɗaccuɗa e juuɗe amen o wi alqur'anil karim kala ko Allah haalanno yalti e huno kam naati e noppi moon onon sahabaɓe rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ɗimmel ngel ko sunnati no gollirannomi e deftere heeni ɗumne kadi mi haalani on no gollirannomi ni noon ene fecci e pecce tati ko yaltuno e hunu kam naati koye noppi mum onon sahabaɓe nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam gollunomi taw haalani oɗon tawa ko golla yeesam mi haɗani e jeesa moon ɗum waɗi ɗeɗo gueɗe ɗiɗi ɗe ndendinama waɗama deftere mi ɗacci ɗum e juuɗe moon so tawi oɗon ndewi ɗum ɗo somi yalti aduna mi hettiroyi barza to ɓunmi jogade doole e wallude one diine moon taw mi sohliti alhaali yettinde nelal taw mi sohliti hankkadi so goppi ɗum ɗon yo wayo on woyoɓe on tilfima caggalam oɗo wasiya oɗo wasiya o ɗacci e juuɗe sahabaɓe rasulillahi ɓen noon gondi e ɗum ha diine l'islam arti e juuɗe waliyaɓe sahabaɓe golliri no wino taabine en golliri noon rewɓe hen hadisni l'islam arti e juuɗe waliyaɓe kalif mon Allah noon diine l'islam kalif mon Allah diine l'islam eɗen ñaago Allah noon subhanahu wa taala yo Allah ɓamtu sawtu l'islam e dow sawtuji aduna he foof amin yo Allah ren julɓe o rena ƴiƴameje o rena jawɗele mabɓe ɗoɓe gone aduna he foof yo Allah hawridin julɓe foof e dow goonga e dow deftere Allah e dow golle nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam
sabarka Allah ne laadum sabarka alquran sabarka chairman Sheikh Ahmed Tidiane radiyallahu ta'ala sabere dimirne ko do chairman Ahmed Dahar so tawi o wi o mahala e makko jodibe do be de dejjube be ben buri mo andude chairman Dahar kono non de gondi no do e sedan tagal besmo makko fof gondigu mojjere eden gandi l'islam ala ko fondi dum eden gandi ala kurdo mo yankinaade eden gandi ala kurdo mo yidde en dam ina jeya e sede en dam makko de evenma wadi murtani hakkur mo senegal wuri remur keje tati wi nane e hala men nane sukabe be pop ko cerno banaji ne hibe kanko cerno alhajjo joda he galle he o wi sukabe be do njoyo ko cerno banaji ne hibe kanko joda he galle kala mantore kanko cerno banaji ko kanko mantate yo Allah yomo mojjere kala goto hen fof gila sharif hayati aliyu goto hen fof be gollondiri e ben gandi mboda andi kadi julbe be pop ina gandi yo Allah yobbe mojjere yobbe non tinno no feewi be dewondira be ji galle ono wayni cera banaji hay goto yiyata mu do juudi gonga o mon to juudi omo jogi do de gedal kono non de o rewnu lawol so tawino ko darsu khalil wonno cerno alhaji o wi kanko janginta khalil kanko janginta kono non de ko wonde mawdo de tan kala yimbe no dewondiri be pamondiri be gona e cham yalla watdum cerno cheikh toure omo do e jonde dakar o immi ko minibe kaum ko kaum sukabe ali yuminiko kanko ne hidum hande woni dubi no gasi joy ene bura dum kanko jogi dum nyamminta yarna jangini yalla yomo majjer amin cerno hamme omo salmina julbe be pop woni lido hanki yimbe onottibe yobe kaldu nyaagaade en yaafuya ngantu bandundu nde Allah addido banaji naabe be Allah addido hande be cerno Muhammad Abdullahi dem nando jodi cerno Haruna nando cerno Mansour nando kambe fo ibado be lomtima banaji mo salmina fo mo juro ko wana dum ko kanel wuro ngo pop en calmini hay goto heddani hen caggal en gardini non de khalifa wuro ngo cerno Umar kala kanel najo de somima e der cerno Umar nane subako rewi do wendoga o ma danno o ari ha e der galle he yidde ha ganden ko dum teddungal omo wawno wasde rewde do ko mawdo kono non de o ari ha do yo Allah yo baba alfa mojjer amin ya rab so tawide en dañi jam kanel dañi jam ko baba alfa wuro de he wirngoni serembe e almube ala ngutu ngutu ko baba alfa yo Allah yo mojjer amin sukabe kanel nabe pop njaram balde no gasi joy hande kala al khamisa be ngarat do e be ndari yubbinde golle de golle men de gila hanki subak e be ndo ndari do be bali fof kambe badi kala neddo gardo do gardudo do ballal mum yo andu Allah yi
alla yi modde yo alla yo momo jere amin en calmini de sere me medem be en bibi yo alla yobbe mojjere nyaago yaafu sabu hande ko gantu rafi e gantuji kewdi yo alla yo momo jere yalla yobbe mojjere en calmini hoddibe men do e legal men gal legal gal do fof en calmini sabu kala gardo do wure he yimbe be fof ngari naati e galleji he zonan koddigal mojjal a wiyata koddido ma wallam e nokku yalla yobon mojjere babu umar ameti yalla yobon mojjere amin kanko e baba isaga gila cerno yehi kala futuro do be njulata yalla yobbe mojjere amin cheru sambele lu bus yalla yobon mojjere kala subak o mo darodo o holli ko mawnirado yalla yobon mojjere en dutti teddugal meden e salminaango meden musiddo meno o wiyata perfect o wiyata musiddo makko ko mojjo do tawno ko ardo ko wuro ngo fof o mo walli fular o halata kanko woni perfect dimmijo halde pular sari biro makko pular kalton ndebe jehi ton be jiimo tagal commission de yeton be jiimo kala ko biino da ina ara ari en calmini Moussa le maire kanko ne o ari o addi kala ko foddo addude so wana no tawo ina rabbidi kanko ko do e jeya e galle he o wana maire wana sababu ne maire kala gardo do jom service yalla yobdu mojjere en kebi delegation immorade jinnado men cheru yahya ba woni chatol kanko ne yalla yobmo mojjere mawbe legal men tuggi tan ko cheru dembe yero ha yetti demba abbas ha yetti khalid farhen cheru abu yunusen fof yalla yobbe mojjere legal gal ne deej odon nyaaji min emi nyaaji on njaafodo min kala mo be kalaani inde mum beltima besungu weltima gallo weltima fof rewi lawol dewle de yalla wada hen barke yalla wada hen barke so dum benni odon jerlo min odon jaafo min ko hakke koddigal joni ko heddi eden keddora khatmu kono hade khatmo annabi sallallahu alaihi wasallam kanko woni hadiya makko o mojjana tani ko salmanul farisi ndaw ari madina taw annabi sallallahu alaihi wasallam arari madina kono sifanama on annabi so ari o nyamata sadak nda annabi ari o addi sadak o dokki annabi o wi ko sadak annabi nyamani ndaw addi hadiya annabi nyami enen nelado ko wadanen ko en bawa yobde dum aha en kebi sarifaabe en ngimmo gila madina gila kufa be ngara ha fouta be kodado dum ko sans men sai france ayi congo kala do njaada ko enen be jippoto dum non baden hadiya neddo fof auto sikku ko jogi ko ena famdi hay goto wata daw hore mum e ndedo mojjere sen dendini nyaago den du'aawu odo sa khatmo wade njaafodon kam ey bandiraabe dahiru o wi dahiru sar wi ena salmina galle o oneli miñi ko siraji sar ena ardi e miñu men yo lomtomo nde wonno siraji ne hidum ko ciarama dahara aha dum woni sababu gargol be nelino be so be jettima yo be jettin kanko dahir o mo salmina gallo o mo juro siraji minyiho e minyiho e minyumen yo lomtomo allahumma sallallahu alaihi wasallam e yidde habrude bandirabe kala almudo gardo taw ko musiddo musibbe be woni cierno muhammadu e cierno abu e cierno umar e cierno usman e cierno ali onon pop so duwama
njahon to sete kado woni sara pharmacie solo ko don woni dobe nyallata enen pop kawre yen ton hay gota meda war ya bangi goddo bottaaje nan don defa bismillah bismillah hadai sharif bi fatih salatul fatih piben anniyaji men fof sharif ena duwono en khatmo kadi biyan kadi amin o wi'e mbar fatih salatul fatih bismillah duwotodo o ko sharif alfa mo sharif abba kanko duwoto a'udhu billahi minash shaitanir rajim بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين آمين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون صدق الله المولانا العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من الصحي والنسيان أو تحريف كلمة أو موضئها أو تغيير حرف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تعويل على غير ما أنزلته أو ريب أو شك أو تعاجل عند تلاوته أو كسل أو سرعة أو زيغ اللسان أو وقوف بغير وقف أو دعام بغير مدعم أو إظهار بغير بيان أو مد أو تشديد أو همزة أو جزم أو إعراب بغير مكان فاكتبهم منا على التمام والكمال المهذب من كل الألحان فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا لا تؤاخذنا يا مولانا وارزقنا فضلا من قرأه مؤديا حقه مع الأعضاء والقلب واللسان وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان ولا تقتمنا بالشر والشقاوة والضلالة والضغيان ونبهنا قبل المنايا عن نوم الغفلة والكسلان أمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل الديدان وبيض وجوهنا يوم البعث وآتك رقابنا من النيران ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات وثبت أقدامنا على الصراط وأسكننا في وسط الجنان وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وأكرمنا بلقائك يا ديان استجب دعاءنا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان أعطنا جميع ما سألناك به في السر والإعلان وزدنا من فضلك الواسع بجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الشريعة والبرهان برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم وبارك لنا بالآيات والذكر الحكيم وتقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم زيننا بزينة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن وألبسنا بخلعة القرآن وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن وأدخلنا الجنة مع القرآن وارحم جميع أمة سيدنا محمد بحق القرآن اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا وإلى الجنة رفيقا وبيننا وبين النار والناس المفسدين في الأرض سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين اللهم اهدنا بهداية القرآن وعافنا بهداية القرآن ونجنا من النيران بكرامة القرآن وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن وارفع درجاتنا بفضلة القرآن وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة وبكل كلمة كرامة وبكل آية سعادة وبكل سورة سلامة وبكل جزء جزاء وبكل حزب حسنة وبكل نصف نعمة وبكل ربع رفعة وبكل ثمن ثناء اللهم ارزقنا بالألف ألفة وبالباء بركة وبالتاء توبة وبالساء ثوابا
بالجيم جمالا وبالهاء حكمة وبالخاء خلانا وبالدال دنوا وبالذال ذكاء وبالراء رحمة وبالزاء زلفة وبالسين سناء وبالشين شفاء وبالصاد صدقا وبالضاد ضياء وبالطاء طهارة وبالزاء ظفرا وبالعين علما وبالغين غناء وبالفاء فلاحا وبالقاف قربا وبالكاف كفاية وباللام لفلفا وبالميم معزا وبالنون نورا وبالواو وصلة وبالهاء هداية وبالأمن ألف لقاء وبالياء يسرا يسرا وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين أجمعين اللهم بل ذهب ما قرعناه ونور ما تلوناه هدية واصلة مقبولة منا إلى روح سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وإلى أرواح أصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وإلى روح شيخنا وسيلتنا إلى ربنا مولانا أبا العباس أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات اللهم انصر من نصر الدين واجعلنا منهم واخذل اللهم من خذل المسلمين ولا تجعلنا معهم آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رحمة للعالمين وخير من تجلى به أن المصائب والكرب وأجل من يحمي من الأصوائم بحماه لا ذلة الشدائد والنعب ارحم بفضلك أمة ما إنها لسواه ما كان لدى المكارم من هرب قد أيقنت إن لم توافي شفاعة من بحر جودك بالحلاك وبالعدب فاشعلها عند الجليل تكرما وسل الإله تفضلا تذر عرب إنا توصلنا إليك بما به قد خصك الوهاب من أصنى رتب وبما هباك بليلة الإسراء من سر وما شاهدت فيها من عجب وبكل ما أوليته من سؤدد ومفاخر ما نالها من منتخب وببنتك الأصل البتول وبعلها وبنيهما أهل المراتب والقرب وبصحبك الغر الكرام جميعهم أهل التقى والفذل حقا والأدب لا تسلمن في الحياة لفتنة وبلية وكذاك عند المنقلب صلى عليك اللهم بلغ المنى من ربه أبد لجانبك انتصب والعالي طرا والصحاب بعصرهم ومن اقتدى بهداهم أصنى الأهب وسلامه يبقى على مر المدى وأمانه من حل مزن وانسكب ببركة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما صدق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير وتغلق عنا أبواب الصر والتعسير وتكون بها وليا ونصيرا أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.